Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men hande ko saa o janguno ɗon. Hande kadi gadden akula kesal gitten oɗo saa gitten saa o ɓeni ɓeni gitten saa o son gari waɗen daniyen hallogel ha feewa. Ewa joni hande jangaten ko ta mawɗo kañum e ta tokoso no wayata. Ay serti ta mawɗo ni wayata on ji ay ta mawɗo eni ta mawɗo ni tos ta mawɗo ni wayata en mbaɗa ni abbo seeɗa ndi yeeso ay ha wonɗo e ɗo moƴƴi. Aywa joni guitten oɗo saa to ɗo janganam o wawama ittenmo hawo laaɓa gaccen hen masɗe kede masira. Joni noon jetti ta mbaɗen ni ɗum woni ta ɗo woni ti ɗo woni te ɗo woni to ɗo woni tu gasi ɗo joni en keeɓi ɗo henne joyi men ɗe noon pooɗani wadde mbasen fodde kala ko fooɗani woto food ɗum garaga noon mbawa fodde mbiya ta mbiya ti mbiya te mbiya to mbiya tu gasi ngara bencita mbiya at mbiya it mbiya et mbiya ot mbiya ut gayni ngara pooɗa mbiya at mbiya it mbiya et mbiya ot mbiya ut gasi joni noon ngara lomba maskal mbiya tatta jaha yeeso mbaɗa ɗon tit jaha yeeso mbaɗa ɗon tette jaha yeeso mbaɗa ɗon tot jaha yeeso mbaɗa ɗon tut gasi joni ɗo joni en keeɓi ɗo henne ɗo ɓeyden ɗo e moƴƴi garen ɗo pooɗen mbiyen taata ha ɗo mbiyen tiita gari ha ɗo mbiyen tete ay tete garen ha ɗo mbiyen toto garen ha ɗo mbiyen tutto gasi ko jangete e to e hewde ɗo haaɗi alkulal te gasi ɗo so ɗiggi a serti e majjere ko wiyete ta jangde ta ko ɗo haaɗi wadde ɗo woni ta mawɗo ta tokoso
ɗum ɗo masirte ko fooɗani ko ɗeɗo joyi. ɗeɗo joyi masirte ko fooɗata ko gasi ari ardi masɗe ma nani. a o naati ɗo wiya ta, i o naati ɗo wiya ti, e o naati ɗo wiya te, o naati ɗo wiya to, u o naati ɗo wiya tu. nda ko podgal. a naati ɗo wiya ta, i naati ɗo wiya ti, e naati ɗo wiya te, o naati ɗo wiya to, u naati ɗo wiya tu. ɗo noon mbiya at, it, et, ot, ut. ngara pooɗa mbiya at, it, et, ot, ut. gasi. lamba masgal. tat fooɗani, tat fooɗi, tit fooɗani, tit fooɗi, tet fooɗani, tet fooɗi, tot fooɗani, tot fooɗi, tut fooɗani, tut fooɗi. ne wayno windande mon ta gasi. so ɗo ɗiggi andu on certi ko jangate e ta ha gasi ha laaɓi cer. kala ko winda e ta a janngani ɗo won ɗiggani. ko jiɗɗa winde e ta a windani ɗo won ɗiggani. alluwa mon nan ƴete alluwa jangon mbawon. a saggino aɗon kiyade ngara ɗo 00221 77 906 14 80 mbaɗa yaya li jiya whatsapp o saggito saggere ma. a saggani jinmi an keso jiɗɗo nadde heno ndewa ɗon gaddora temedde ma 4 bindogol bindoɗa nata e welma. a yiɗa a welnatake yaar an woni jiɗɗo gara jangga nafma. a janggani ala e mbawi ma. ɗum tan woni sarɗi o gara temedde ma 4 gara bindoɗa nata kaleru maydu temedde mbatta hen. saɗa windo ko temedde bindotoɗa kaleru maydu temedde mbatta hen. yo Allah wallu yaade en. wona politique ko jangde wiya. jangde noon a jangata mbawa jangga mbawa jangga mbawa. jimo woni wiyatno kanko biyeteɗo pende madam jange gueɗe beele mbawon mo janggani wawata. jange beele mbawon mo janggani wawata. ɗum wimanno kanko. kadi on kan jangi mbawon so janggani mbawata. wassalam. ko musidɗo moɗon guiɗo mum saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi bil alamina on jarama. wassalam.